Imi silmino bandiraawo, inde am Pasto Goma. Imi wondi e malam weeti ɗo'o. Emi howna on nder inde Yeesu, inde am malam weeti. Imin giɗi min ekkitina on dow tokkuki Yeesu. Ngo'ol woni ɗerewol ɗiɗaɓol nder ekkitinolji 52. Ɗi ekkitinolji ɗi nder ɗerewol bi'etengol ɗerewol ekkitinki tokkuɓe Yeesu. Ta waawi jande, heɓu ɗereji ɗin e deftere ceniinde nder Fulfulde. Waɗu ka janguki deftere seniinde an e hoore maɗa, ngam ɓeyda anduki ko Allah yiɗi. Hoore haala ekkitinol ngo'ol woni, no haani tokkuɗo Yeesu jooɗoroo raa misaalu. Iidi o tokkuɗo Yeesu keso, higo makko Haruuna neeɓi e wa'aji nanamo habaru Yeesu, nden e re'irde Iidi jaɓi Yeesu nder ɓernde muɗum. Nden no Iidi o kuwanowo gomnati, o yaadiki o woowi jaɓuki ceede dow laawol ngol wooɗa. To wuro e mo habda e debbo makko koo ndeye, bannye o waɗa ka piiki debbo on, o wi'a o yoofaymo. E mo yaha wuro njaru gaɗa o ummike diga kuugal, o waɗa ka yaruki njaru haa cak jemma. E mo habda e ɓe o jooɗodii dow fii seɗɗa, o waɗa lebbi o hownirta e woɓɓe maɓɓe. Ammaa jooni, nde Iidi warti tokkuɗo Yeesu, e mo nana welwelo nder jonde makko naa seɗɗa, e mo andi jonde makko e ngikku makko doole mo'ino. Wonde nyalnde sey o ƴami higo makko Haruuna o wi'i, jooni ko haani mi waɗa? To malam weeti, min getti e ɗu'um habaru. Ɗume deftere seniinde wi'i? Jangan en Kolosiyanko'en, suurawol 3 aayaare 1-4. Aayaaje ɗen mbi'i, nde on ummidinaama e Almasiihu daga mayde, ngaɗee ɓerɗe mooɗon dow fii gonɗum ton dow to Almasiihu jooɗii, dow jooɗorgal laamu muɗum to jungo nyaamo Allah. Ngaɗee ka nyumuki dow ko woni e dow, naa dow fii gonɗum nder duuniyaaru ndu'u, ngam on ngartii bo mayɓe, nden jooni on ngoodi yonki kesi ki goɗɗo waawataa yiiki, iri yonki ki Almasiihu woodi, gonduɗo e Allah. Yonki mooɗon ki goonga woni Almasiihu. Carel ngel o so'oyi duuniyaaru ndu'u, onon maa on gonday e makko nder teddungal makko. Carel ngel neɗɗo warti tokkuɗo Yeesu, to haani o waɗa ɓernde maako? E haani o ala nyumuki dow fii duuniyaaru, o waɗa ɓernde makko dow wuro Allah ton dow. To higo, ko ngiɗɗa mo'ina nder ngikku maaɗa, nyumu dow maajum. Ɗon maa Kolosiyanko'en Suura 3 aaya 5 yaaki aaya 11 wi'i, ngam non cendiree e suunooji duuniyaaru gonɗi nder mooɗon, waato njenu e kuuɗe nefniiɗe, e tokkiranki ko ɓandu yiɗi, e suunooji kalluɗi, e yuɗuki ko goɗɗo jeyi, ngam yuɗuki ko goɗɗo jeyi ɗum ngoo e mawninki gunkiiji. Ngam waɗuki kuuɗe ɗe'e monnere Allah yenay dow fuu ganyuɓe ngaɗa ko o wi'i. Ndenno on ngaɗa ira kuuɗe ɗe'e nder jonde nde ngaɗaynooɗon. Ammaa jooni, doole cendon e fuu iri kuuɗe ɗe'e, waato mettinki ɓernde, e monnere kallunde, e wanyuki yimɓe, e kulle, nden to on alu boliiɗe kalluɗe mburtoo diga hunduko mooɗon. To on pewindir, ngam on ɓortake ngikku mooɗon ɗum ndenno e kuuɗe majjum. Jooni on ɓornake ngikku kesum, Allah taguɗo ngikku ɗu'um, e mo mo'ina ɗum warta ira ngikku makko, ngam andonmo boɗɗum. Kanjum waɗi jooni walaa feerootirol hakkunde Yahuudankeejo e neɗɗo naa Yahuudankeejo, e hakkunde naadaaɗo e mo naadaaka, e laddeejo e gooduɗo ngikku bo ɗum marle, e hakkunde maccuɗo e naa maccuɗo, ammaa Almasiihu woni koo ɗume, kanko woni nder ɓerɗe meeɗen en fuu. Ɗume neɗɗo alata waɗuki to wartii tokkuɗo Yeesu? Aayaaje ɗen mbi'i, e haani neɗɗo sendira e fuu suunooji duuniyaaru, waato kuuɗe ɗe mbooɗaa ɗe ɓandu yiɗi. Bandiraawo nyumu dow maajum, ko a alii waɗuki ɗum nder jonde maaɗa, ko haani ngaɗa? E haani toroɗaa Allah walluma alaa waɗuki ɗe e kuuɗe ɗe mbooɗaa ɗe aayaaje ɗe mbi'i nder jonde maaɗa. To malam weeti, jangan en Kolosiyanko'en suurawol 3
Aayaaje 12 yaaki 12. Aayaaje ɗen mbi'i, onon on yimɓe ɓe Allah suɓi, on ceniiɓe ɓe o yiɗi naa seɗɗa. Ngam non ngarte gooduɓe yurmeende e yidde, leynooɓe ko'e, gooduɓe hakkiilo e munyal. Munyindire, to goɗɗo waɗanii goɗɗo ko haana, ɓe njaafootira. Non no Joomiraawo yaaforanii on, onon maa doole njaafootiron. Ko ɓuri ɗu'um fuu woni ngiɗindiron, ngam yidde hawtii ko'e meeɗen no haani. Jam ƴiwoyɗum to Almasiihu, walla on cuɓon ko haani ngaɗon. Allah noddii on ngam ngarton bo ɓandu go'o njooɗodooɗon jam. Ngartee gettooɓe Allah koo ndeye. Doole boliiɗe Almasiihu njooɗoo nder ɓerɗe mooɗon naa seɗɗa. Ekkitindire, waggindire nder fuu faamu, gimi Jabuura e gimi mantuki Joomiraawo e gimi ɗi Allah hokki on nder ɓerɗe. On gettamo nder ɓerɗe mooɗon. Nder koo ɗume ɗum ngaɗoton, nder boliiɗe mooɗon, koo nder kuuɗe mooɗon, ngaɗeeɗum nder inde Yeesu Joomiraawo. On getta Allah Nyaako mo dow laawol makko. Wi'u fuu ko aayaaje ɗe'e mbi'i tokkuɗo Yeesu waɗa. Aayaaje ɗe'e mbi'i, neɗɗo tokkuɗo Yeesu warta gooduɗo yurmeende e yidde, o warta leynoowo hoore, o warta gooduɗo hakkiilo e munyal, o warta jaafotooɗo, o warta gettoo Allah koo ndeye, o waɗa boliiɗe Almasiihu nder ɓernde makko, o warta ekkitinoowo e wagginoowo nder fuu faamu, o yima gimi Jabuura e gimi mantuki Joomiraawo e gimi ɗi Allah hokki mo nder ɓernde. Nden koo ɗume ɗum o waɗata, o waɗa ɗum nder inde Joomiraawo, o yetta Allah Nyaako mo dow laawol Yeesu. To bandiraawo, ɗume ngaɗata boɗɗum nder ɗu'um ko ɗum wi'i, ɗon maa ɗume woni ko a waɗata boɗɗum? E haani nyuma dow majjum, toroɗaa Allah walluma ngaɗa fuu ko winda nder ɗe aayaaje, nden ngaɗa ko mbaawata ngaɗa ɗum. Nder tokkitaaki alkawal, Suurawol 10 aayaaje 12 yaaki 13. Ɗum ɗume fii njowum Allah wi'i Israa'iilanko'en ngaɗa? Aayaaje ɗen kolli Allah e yiɗi yimɓe kulamo, ɓe ngaɗa ko o yiɗi, ɓe ngiɗamo, ɓe kuwanamo, ɓe ngaɗa ko o wi'i. Ngam ɗume Allah yiɗi yimɓe tokka ko o wi'i? Ngam ɓe mbelnanamo ɓernde. Ɗume Allah yiɗi tokkuɓe Yeesu ngaɗa hande? E mo yiɗi ɓe ngaɗa ko o wi'uno Israa'iilanko'en ngaɗa nder aaya 9 e aaya 10. To nder Jooshuwa suurawol arandewol aayaaje 9, ɗume fii ɗiɗum Allah yiɗi ngaɗa carel ngel janguɗa wolde maako? Bandiraawo, ko o yiɗi ngaɗa woni, to wolde nden ala hunduko maaɗa, waɗu ka jangitaakinde, a nyuma dow mayre, a tokka ko nde wi'i. To malam weeti, ko Yahaya arandewol suurawol 5 aayaare 3 wi'i? Aayaare nden wi'i, ngam yidde Allah woni ngaɗen ko o wi'i ngaɗen, ko o yiɗi ngaɗen bo salortaa'en waɗuki. Ko ndeye aayaare wi'atama dow ko Allah yiɗi ngaɗa? Bandirawo, aayaare nde e holli ko Allah yiɗi ngaɗa ɗum salortaama. To malam weeti, jangan e Yahaya suurawol 14 aayaare 22. Aayaare nden wi'i, ɗu'um woni ko o wi'i en ngaɗen, o wi'i fuu giɗɗo Allah doole yiɗa bandirawo muɗum ma. No tokkuɓe Yeesu kollirta e ngiɗi Allah? To ɓe njaɓii ko o wi'i, nden ɓe ngaɗii ɗum holli e ɓe ngiɗimo. Moodibbo jangan en ɗerewol Korontiyanko'en ɗiɗaɓol suurawol 5 aayaaje 12. Aayaare nden wi'i, ngam non fuu gartuɗo tokkuɗo Almasiihu o wartii neɗɗo keso, koo ɗume ko o waɗi ndenno ɗum ƴaɓɓake, koo ɗume wartii kesum. Waɗu ka janguki nde e aayaare naa a jogake nde. To bandiraawo, ɗume ɗu'um maagantama? Nde a wartii tokkuɗo Yeesu, no haani jonde maaɗa warta? Jooni jonde maaɗa nde heyre naa iri jonde nde ngaɗaynoɗaa ndenno. Nde a tokkuɗo Yeesu, e haani ngaɗa ɓernde maaɗa dow ko Allah yiɗi, nden nganya ko Allah wanyi. Go'o nder ko Allah wanyi kanjum woni hakke gonɗum nder maaɗa. Ɗume hakke mboowuɗaa waɗuki ko njaɓaa Yeesu? Wi'uɗum.
Waɗu do'aare toroɗaa Allah hokkuma sembe aluki waɗuki hakke. Ta jangi deftere ceniinde, a nani ko ɗum wi'uma ngaɗa. To waɗu ɗum nder deftere ceniinde. To ɗum wi'iima ala waɗuki goɗɗum, to alu waɗuki ɗum. Allah e yiɗi tokka ko o wi'uma, ngam ko o wi'i ɗum wallete na seɗɗa. Ta waɗa ko Allah wi'uma, a heɓay jaalorgal nder fuu ko ngaɗata. Nde a tokkuɗo Yeesu, doole ngaɗa ko Allah wi'i nder jonde maɗa. Ɗerewol Yahaya arandewol suura 5 aya 3 wi'i, ta waɗi ko Allah wi'i holli a yiɗimo, waɗuki non salortama. Ko nde a warti tokkuɗo Yeesu, banye sai nana a yiɗi waɗuki hakke. Amma ta nani a yiɗi waɗuki hakke, na ɗum warti doole a waɗay hakke. A woodi shuɓol, ta waɗi ɓernde maɗa dow tokkuki Allah, a waɗay ko o wi'i. Nden gaɗa a waɗi ko o wi'i, a nanay belɗum majum. Jabuura 114 ayaare 14 holli, annabiijo Dawda e nana belɗum tokkuki ko Allah wi'i, ɗum ɓuranimo heɓuki jawdi ɗundi. Waɗu tokkuki Allah nder ɓernde maɗa, warta ko giɗɗa waɗuki ko ndeye. Joni waɗu do'aare, wi'u Allah a yiɗi belnanamo ɓernde. A waɗay ko o yiɗi nder ko ɗume, ko ngaɗata, nden toramo o walluma. Malam weeti ko a woodi ko ɓeydata? To bandiraawo, a nani ni habaru Iidi, nden no o kuwanowo gomnati, o yaadike o woowi jaɓuki ceede dow laawol ngol wooɗa. To wuro e mo habda e debbo makko ko nde, banye o waɗa ka fiiki debbo on, o wi'a o yoofaymo. E mo yaha wuro njaru gaɗa ummike daga kuugal, o waɗa ka yaruki njaru haa caka jemma. E mo habda e ɓe o jooɗodii dow fii seɗɗa, o waɗa lebbi ɗuɗɗi o hownirta e woɓɓe maɓɓe. Ko haani Iidi waɗa jooni nde o wartii tokkuɗo Yeesu? Nde ngartuɗaa tokkuɗo Yeesu, a wartii neɗɗo keso nder ɓernde maaɗa. Jooni jonde maaɗa nde heyre, naa iri jonde nde ngaɗaynoɗaa ndenno. Bandiraawo, ko haani ngaɗa? Mi jangay Lukka suurawol 19 ayaare 1 ayaaje ɗen mbi'i, Yeesu natti Jariiko, imo ƴaɓɓo nder gariiri ndin. I woodi goɗɗo neɗɗo ton mawɗo jaɓooɓe ceede leydi, bi'eteeɗo Jakka, o diskuɗo. Imo yiɗi o yi'a moye woni Yeesu, amma o waawaay ngam yimɓe ɗuuɗi, kadi ma o dammuɗo. Sey o doggi o ardi o ƴeeŋi lekki ngam o yi'a Yeesu, ngam ɗon Yeesu yiwata. Nde Yeesu yotti wigeere nden, tijji wi'imo, Jakka, yawnu jippoyoɗa, ngam hande mi waalay e wuro maɗa. Sey Jakka yawni jippoyi, jaɓɓimo e welwelta. Nde yimɓe ngi'i Yeesu yehi wuro makko, ɓe fuu ɓe ngaɗi ka metitaaki, iɓe mbi'a, o waloway wuro neɗɗo gaɗoowo hakke. Amma Jakka ummi wi'i Yeesu, Moodibbo, mi hokkay ɓe ngalana sendere jawdi am, kadi ma to e woodi ɓe njaɓanmi goɗɗum ko haana fuu, mi yoɓayɓe ko njaɓumi nde nayi. Yeesu wi'imo, hande kisndam wari wuro ngo'o, ngam kanko ma o ɓiɗɗo Ibrahim, ngam ɓii neɗɗo waroyi ɗaɓɓita ko majji hisna ɗum. Joni waɗu do'aare, wi'u Allah hakke ɗum mbowuɗa waɗuki, toramo o walluma ala waɗuki ɗum. Waɗu ka jangitaaki ayaaje ɗe'e ko ndeye. Ɗerewol Yahaya arandewol suura 5 aya 11 yaaki 12 wi'i, ɗu'um woni ko tabbitinani en Allah hokki en yonki ki re'ata, nden yonki kin to ɓiɗɗo makko keɓetenki. Fuu jaɓuɗo ɓiɗɗo Allah e woodi yonki, mo jaɓaayi ɓiɗɗo on walaa yonki. Ɗerewol Korontiyanko'en ɗiɗaɓol suurawol 5 ayaare 12 wi'i, ngam non fuu gartuɗo tokkuɗo Almasiihu o warti neɗɗo keso, ko ɗume ko o waɗi ndenno ɗum ƴaɓɓake, ko ɗume warti kesum. To bandiraawo, min ngari re'irde ekkitinol ɗiɗaɓol, na en kawri e ekkitinol garayngol. Allah barkiɗina on, ɓeydana on faamo e andal nder tokkuki Yeesu. Min getti. Yeesu Allah mo teddungal manga. Yeesu Allah mo teddungal mangal. Yeesu Allah mo teddungal manga. Yeesu Allah mo teddungal
ngal mangal. Yeesu o laamiɗo laamiɗo lallamɓe. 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 O hoshi laamu e teddongal e dow to. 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 O wari e duniya he nder talakaku. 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 O yari bone e jungo Yahudu e. O yari bone e jungo Yahudu e. O yari bone e juɗe Yahudu e. O yari bone e juɗe Yahudu e. Ɓe ngaɗi shawora ha ɓetigo yaymo. Ɓe ngaɗi shawora ha ɓetigo yaymo. Ɓe ngaɗi shawora ha ɓetigo waymo. Ɓe ngaɗi shawora ha ɓetigo yaymo. O heɓi maydere dow gafangal. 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 O rufiƴi jamma ko gan o sosta en fu. O rufiƴi jamma ko gan o sosta en fu. O rufiƴi jamma ko gan o susta en fu. O rufiƴi jamma ko gan o susta en fu. Ɓawo balle tati sai Yeesu o umi. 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 Yeesu on jaliɗo sheɗanu. Yeesu on jaliɗo sheɗanu. Yeesu on jaliɗo sheɗanu. Yeesu on jaliɗo sheɗanu. Sai fatakoɗemo he nder ɓernde wore. Sai fatakoɗemo he nder ɓernde wore. Sai fatakoɗemo e nder ɓernde wore. Sai fatakoɗemo e nder ɓernde wore. Ngam wala kisnowo sai Yeesu on goto. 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 Gare lafa yimɓe gare fatokoɗemo. Gare lafa yimɓe gare fatokoɗemo. Gare layo yimɓe gare fatokoɗemo. Gare lafa yimɓe gare fatokoɗemo. Yeesu on ɗeŋiɗo o tombo ina jonde. Yeesu on ƴeŋiɗo o tombo ina jonde. Yeesu on ƴeŋiɗo o tombo ina jonde. Yeesu on ƴeŋiɗo o tombo ina jonde. Awatayan duniya gan tokko be maako. Awatayan duniya gan tokko be maako. Awatayan duniya gan tokko be maako. Awatayan
duniya gam tokkoɓe maako. Lalle woodi seyo nyande jaaɗen dowto. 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 Yeesu mi yettima ngam an on a ummi. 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 Yeesu mi yettima ngam maydere maɗa. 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 O jaɓi laamu e teddungal e dowto. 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 Ɗum fuu ɗum maɗa har abada abadin. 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 Ɗum fuu ɗum Yeesu har abada abadin. Ɗum fuu ɗum Yeesu har abada abadin. Yeesu bi Allah mo teddungal manga. Yeesu bi Allah mo teddungal mangal. Yeesu bi Allah mo teddungal manga. Yeesu bi Allah mo teddungal mangal. Yeesu o lamiɗo lamiɗo lallamɓe. Yeesu o lamiɗo lamiɗo lallamɓe. Yeesu o lamiɗo lamiɗo lallamɓe. Yeesu o lamiɗo